du fait que la de souffrance population en donne analyse ha mi ndari mi tawi wano takko saare ne no fofu kambe du woni Allah haray en ligne de transport ko dum pousi lan haray mi nge ogore jando sen nenti mami mo mi nebiti kanko ko wano ko mo to woni kam abbe quoi parce qu'il est de soi yo no mi ndari men tay men yodi men ndi do me yewdi ha mi ndi de créer cette ligne la bay haray men bi fere mo mais kam di joni créer gol dum don fantaso do men créer on ligne dum fi wallita gol kadi ara population fantaso do ara nayo be yango iugol ton araha subagaaje de hoye be tampa do ngalu bimbi fi findingol dum be fi motoji be tay non pour faciliter ça c'est mon créer ligne joni bay Allah do to ko yebike be yaay men jetta be ton direct adda kona krikasi be iuraga ka dara ko direct ga jipino be fantaso do c'est l'objectif wan o do o wayri ton joni ko gatu mo woni me ari men taw me yida jol les jeunes leaders de fantaso do parce que donc ko kambe wata men orientude ko dum ngari hasi men ari me yidi grandjo benedict me yewta pour déterminer un lien ka wawata wonde ar ko ka central fo na ka bittoto ara me wawa dum annade wadde un lien précis ara ko do me wawata yewde dum non ara ko haldi fotti menen e population fantas do jom fodo o projet déjà pré mimmi do avec l'idée parce que me de wadi joni andi wana dugo do ya hatte le mele ka centre ko 150,000 on va augmenter les 10,000 on a 160,000 fi wata goto dum an ara me wadde 160,000 si tawi men photo ndiri men fo sina dum dum non gari me wawi yewtu de si be tawi no dudi ma dum anni fo me wawi yewtu dan ka ko fi wata goto tam do objectif on ko dum non fi no projet on avance arai be to landi be soutenir gol projet on parce que dum dum ko fi fi facilite gol déplacement ji mabbe di haray me wadi re dum non na faali goddum dum ko no arai kambe kadi fi facilite gol be yangi ko woni yangade ko déplacer ko ngol wani subakaaje den wonde min ni hore abbe do dayno lan do fi wallita gol wana mobe gore jamon do mobe gore be ango buyno daylan fi taw ko mi minam be mudo ya ko dum no fu pusi men montu gol don dum ala on projet do ara e ko be soutenu men parce que tay o di yangi keno yangori a hebi ide no dum anora taw ta ko wallata population ko mi dandi kambe autorité on kadi haray ko dum welata be ko wallita to do joni haray be den touri soutenance kambe autorité on gadi fi yobbe wallita men no projet o latora o projet do be fuddike dum do haray ko onon wawata wallude men no nyibira wallindire nge fow men ko to hoy ko haray men etike men hebi na gotum na didoy ko yeyi ha tatoy si hawro ndiri tay groupe bo iway ga ya ha groupe bo iway to ya haray ampeshata kanyum voyage o bebe haray ko woni tum ko yo jama on jonni ndir yude wakile si programme yidi nyettam haray jama on eto respecta rendez-vous yidi ngaray ko dum torondirde no wiri do ni ko fanta sojo innete si dido tato hebi ke fanta no wayre wande tato be be ya sojo si ko sojo kadi hebi no wayi hande be ya fanta haray si on tigi jetti be kona akri do bouji walla dandu pan ma goddum go ko eta kadi oto ko hebori dido e tato ko fi machine hay sorti digine no pan si pani no wodi ka wayle yimbe be fi ta sonjo mawbe amen buyno to responsable be surtout wana fanta ye gandi kanyum wano be nguri ala jisajo nden do yo Allah yafo be kanyum babiraabe ambe mawbe wonno be ton be ge mawbe buy kon do ta ko ha e wano ba Umar Banta ya e be buy be ton hara ya chaque fois yanay be déplace go sukabe kadi buy ko tiraabe ngi minniraabe anno ga be fanta e be sojo be mawbe mun no ton hara joni avanci e dumbi sella a chaque fois be jinda hakunde ga men adda e be ga hara be ida wonde ga moja wano koto bente dabo mbaye ngong a chaque fois haray kawla may be seni ga arobe wo ko jullere yeso ne be jettanta mawbe mabbe be ko di souffrance jime yi so fer be jettobe ben tawa men hebata faaleji amen din ko dum addi yo men ebbu o annuye amen do haray tigi tigi on o do yewti ko yewtete kon fo o do sen nami de longue date no inne Abdoulaye Ba no wirini min ko Alpha Ousmane kono dum do fayda majji joni ko Alpha jontu be noddata mi odo kanko ko mo burwal min ko mo mi sojo kono hande min ko mo mi burwal kanko kadi ko mo sojo woni hakkunde amen kon no me woni nene goto baba goto fanta be be mo nafi be buyi ko be anda bay dongal yungal do wo ha kama ko ya hata teli mele adresse on ko don ko yi fanta kadi fo ko haa e jungo amen ga arata haray tigi tigi ko yewti do gon haray men tori e wallindir e autorité on notora ay wallindir wada golle mum dem population on kadi toujours mo ben wodi ko wayi wadde mo
mo be haray en torondiri yo wadu golle mum den haray ko ene yewti danta do haray ko dun simi wi men tumbi hore am men mo mbame watti e soke jemo je wawno adorde yewtude dun don si waden dum do goro fo mum lawaki ala ko men wiyata do ko dum do ko ene wadi data ko wadete ko fu ko kambe yewtata e banyalande den ko be wadi wo haray men e jungol men e hore dum don titi toujours e yon andi gila boyi wano ala jiwuri bambe to en gila be woni ka garbatir madina habe ari bambe to haray jonne janne den ko yiwata kona kri ha teli mele kon fo ko ha e mabbe arayno gila feondo transfer orange money ala ko kambe addi na banda yimbe ben teli mele mbubi gila feondo lettre ji wadete ko kanyum ala jiwuri bambe to wadayno dum kanyum ko tirabe am mawbe be yoni non toujours ha joni yimbe ben non day men lando men koliji mum iwoji teli men leton jama on no godi be sella falete be nyamude piji go haradindi welata hebu dega haray men holli jama on kadi toujours ko yani be ko be fala woni ko nyamete woni ko yarete woni kala woni donc mabbe kala ko biwata teli men leton haray men e jungo mabbe ko yani be wo haray be wawi hollude men men wawi addande be dum ga ha hewta donc koy woni ko iwata fan e telimele arda kona akri ma ko iwata kona akri yara telimele fu me wawi ardorde en toute sécurité ara hay fu tam ara hay goto hulali kadi ko fala do lemnere yore ton gondo fala do kala ko ndigi fala ko yota don hay si on digi ma horale haray ko yani wo me wawi ardande be ha hewta do en toute sécurité no kanyum abdullahi ba holliri doni haray ko watti dum don wano si be iwa e telimele tombe ara kona akri ga haray numero telephone ji no wodi di men jonnata e wano si yani iwo hoteli mele ton ara kona akri numero telephone kanyum abdullahi bao ko 626 18 19 19. Iwo be teli mele ara kona akri be numero kanyum abdullahi bao ko 626 18 19 19. Siko iwo be kona akri ha teli mele ben kadi yani be be wayi noddude kadi toujours numero telephone bene wonbe kona akri ga be ngara telephone ko 626 20 16 2 fois woni kanyu numero iwo be kona akri ga ya teli mele ben 626 20 16 16 woni numero iwo be kona akri ga ya teli mele ben.